Aleykum wa rahmatullahi. Mi yori kam fof moɗon ɗo, on salminama. Allah waɗa rayi ɗo e jam, nokku kala ko wontirɗon. En hii ko yawti ɗo ko Mamou. Mobilisation waɗaɗo Mamou. On andi enen ko honɗum ɓuri en ɓittinde yimɓe ɓen ko naafiki. Ko ɓuri en ɓittinde enen Guinée en, ɗum noon wona pullo tu, wona maninka tu, wona soso tun. Ɗum ko Guinée en fop ko noon wayi. Guinée ɓe ɓen ko naafigiiɓe ɓurɓe heewde ɓen ko naafigi. Ko ɗum ɓuri en ɓittinde. Par ce que nini sen ndaari ka RPG Arc-en-Ciel, wonnooɓe kellande Mamadi, wonnooɓe kellande Alpha Condé ɓen, ɓen hino kellande hannde ɗo Mamadi Doumbouya. Sen ndaari ka parti UFDG, wonnooɓe kellande UFDG ɓen, ɓen kadi ara e ɗo kellana CNRD. Ɓe yaha ɓe kellana Alpha Condé. On faami? Yimɓe ɓen fop ko naafigiiɓe. Ko ɗum ɓuri en ɓittinde enen Lagine kamen. Yimɓe ɓen woni naafigi. Par ce que si tawno yimɓe ɓen wonano o qualité jogitino, e piiji ɗi waɗirtano ni compliqué, sattirtano ni. Onon on wonɓe ɓen bambude nde fenaande, on ɓurta tu woni sattinande hoore mon, ɓurton sattinde leydi ndi. Par ce que tant que ko nde fenaande jokka, leydi ndi ndi yarata yeeso. Leydi ndi ñande fini weeti o, a honno ñande fini weeti o, en tawa e sitta hanki hoyde idi hannde. En hii ko yawtuɗo Mamou ko. Selen no mi humpitori noon, en hiiɗo mawɓe Mamou, mawɓe e imamuɓe tato, imamuɓe nayo Mamou, jonna, e Mamadi Doumbouya addani ɗum ɗo otoje. Imamuɓe nayo, si mi faljani ko imamuɓe nayo walla mawɓe nayo. Mawɓe nayo ɓe Mamou, Mamadi Doumbouya addani ɓe otoje kese, mo be maɓɓe otowal kesal kun. Mi ala ɗo jonde inde maɓɓe, la joyti ɗo inde maɓɓe. Kono mi ala e jonude inde maɓɓe, on faami. Ɓen ɗon ko jonnaɓe otoje kese. Joni noon, si tawi woni mawɓe ɓen, e innata si tawi woni mawɗo, si a mawɗo saare, si lanɗo addanima goɗɗum, a salata ko a jaɓay. Kono noon haala mawɗo on, haalan kay lanɗo on, haalan ɓen mawɓe waɗa jonnaɓe ɗum noon, hiɓe duwa haalande Mamadi Doumbouya ko laabi pos. Sa okki men, men jaɓay. Kono noon, hunnu ahadi ko halduɗa ko, haldidaɗa kon. Honno, acce warugol ɓiɓɓe ɓen, acce warugol sukaaɓe ɓen. Ɓe ronkay haalde ɗum ɗo. Si tawi no woni ɓe mawɓe ɓe hoolorɗen ɗo, ko ɓe ɗo duwa e daranade, wona e yeeso, ɓe haalana lamɓe ɓen ko laaɓi pos, ɓe yewta lamɓe ɓen goonga. Ko enen tullagina ɗo nanta ɓe inna lanɗo, lanɗo ko teddi. Lanɗo haalantake goonga. Lanɗo no teddi ko goonga. Kono lanɗo haalante, lanɗo si falji o fallitete, o faljitete. Lanɗo si falji o faljitete. Lanɗo si waɗi erreur o faljitete. Lanɗo wona yo faljite. Lanɗo ko bugu baganda tun o yaha hay si tawi woni moƴƴa o faljitetake. Nana ɓe ɗo menen mawɓe ukkotako e ɗum, menen ceernoɓe ukkotako e ɗum piiji. Ceernoɓe ukkotako e programme laamu, kono si laamu ngon addi mboɗi ɓe ñaamay. Si laamu ngon addi maaro ɓe ƴattay. On faami? Lamɓe ɓen kala ko ɓe addi o ɓe ƴettay ɗum ɓe ñaama. Nana ɓen na laamu ngun ukkotako e problème, hono menen mawɓe amen, mawɓe Fuuta, ɓe mawɓe ɗo ɓe ukkotako e ɗum, ko ceernoɓe ɓe, ɓe ukkotako e programme ngu laamu. Laamu ngun on aray hataɓe ka galle maɓɓe hiwroɓe. Aray hataɓe ka galle maɓɓe toroɓe duwa, aduna ɓe mbuuɗi, aduna ɓe enveloppe mbuuɗi, ɓe duwano lanɗo on, o yaha, ɓe nana noon hiɓe inna ɓeɗo ɓe ukkotako e haala laamu. Musidɓe, wattanen hili moƴƴa, sina ɗum en hakkille meɗen ko woni en kon hollude kon, e ko duwaɗe wadde kon no serti. Ko hakkille meɗen woni en hollude kon, ko duwaɗe wadde kon ko piiji sertuɗi. Ɓurten wakkilade, ɓurten wattande hili moƴƴa. E haray Mamou, onon kadi min torike on wattugo hili, wata en jaɓudo wonde e kaafa ka beldi ɗiɗi. Wata en jaɓu ɗum wonde. Wata en jaɓu ɗum wonde. 2020, nde Alaji Sellu yawno kan, nde ɓe fokkutuno Kankan, ɓeya to ɓe jaɓano ɓe naata Kankan. On hii ɓen ɓe waɗano naafi geyagal. Ɓe jaɓano ɓen, ɓe jaɓano Alaji Sellu naata Kankan. Enen Labe, enen Fuuta, ko honɗum waɗante ngal naafi geyagal? Ko hatta enen kadi hollen ko Sellu hiɗuɗen, ko Sellu hiɗɗen, se ñaamay ko Sellu hiɗɗen, se ñaamata ko Sellu, se wona e jam ko Sellu, se wonta e jam ko Sellu. Si ko ɗum jogi toon, nde haray na Alaji Sellu laami keno. Hay si ɓe laamanoki, kono haray na o eta ɗo fewndi ɗen. Accel ngal naafi geyagal. Accel ngal naafi geyagal. Hey, kala mo bambuɗen, anndinen aduna Allah fof ko o bambuɗen. Ɗum kadi wata hen waɗu suuɗe. Allah faw en jam, on jarama.